Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe e Jaygol Pulaku Tv mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tininoje meɗen dede ko larani application ji e kujejiji fere fere dede ko larani hala platform ji bana ko larani Facebook, WhatsApp e ko nandi be majum. Hande tinninore meɗen e garin tinningo ɗum tinninore dede ko larani Facebook. Amma hedde ko may do kala ben be abonay fu mi dotoro on dare seragal jungo moron nyamo ha on dari bindi bodeji be bindi zabone misalu bannido on gara on mema do maji bawton memi do maji on dari di ngarti baleji on dari ndakungel fere wadi banta alama lenguru se on mema do magel banni bawton memi do magel se on gara on mema do ngel dodo to don hokkata on kala min gerbi video kesol fu on ndarangol be koydum non tangejite warugo dede ha alama be ngadi kolel lo misalu like banni se on gara on mema do maji on dari kolel me warti ble to don hollata on ngadi like non tangejite warugo lesdo babal commentary on bindana min commentary dede je beddata ankura jugomin non tangejite warugo dede babal e partage go e lien man ma bo on ngada sharing majum banni on partage dede ha groupe ji modon ko mi himbeji modon WhatsApp, Facebook e ko nandi be majum ko Telegram. Tininore nde tininten hande mbiɗen ko larani Facebook lawol ngol a tokkata ñukkina kujeji maɗa fere fere ɗuɗɓe nder meɗen no acca Facebook ɗum ɗon maɓɓiti yimɓe ɗo giya sirriji maɗa ko gatta ha Facebook dalila man watta yake fere a tawa haɓe pirati Facebook maɗa e ko nandi be majum a tawan goɗɗo hoosi numéro maɗa gal Facebook wolwono yima a tawan goɗɗo tokkiri tawi adresse mail maɗa gal ton hoosa tokkira pirata adresse mail maɗa warata pirata compte maɗa nde gotel an a anda ɗuɗɓe nder meɗen anda lawol ngol tokkata ñukkina ɗum an bo acci ɗum e ɗum wangi warta yimɓe ɗo giya ɗum lawol ngol a tokkata a ñukkina warta a waɗan a wawan a connecte numéro maɗa ha Facebook maɗa ko adresse mail maɗa ngam hala ko ɗa ɗo yejjina mode passe maɗa lawol ngol a tokkata hefta ɗum amman to acci ɗum ɗo wangi ton may kala nastuɗo fu wawan lara ɗum ni to ɗum hoyanan ɗum ɓurna nder meɗen fu bo sai a tawa goɗɗo maɓɓiti Facebook muɗum mode passe muɗum ni sai a tawa ɗum numéro muɗum adresse mail muɗum mode passe man ɗo sai a tawa ɗum numéro muɗum to ɓe tawi numéro man ni sai a tawa ɓe kosiri ɗon yiton ɓe pirati compte maɗa Facebook e ko nandi be majum dalila may a wawan a maɓɓitira ɗum amma a ñukkina numéro maɗa ɓe e adresse mail maɗa may warta wala poɗɗo lara ɗum sam samma non ko larani hala liste amin jotta a wawan ado sobindiri be himɓe fere fere ha Facebook amman to goɗɗo wari nasi ha wiya sai wiya accu mi yami nasta mi oɗo kam ɗum ɓe woni friend en mako ɓe woni sobaɓe mako ha Facebook o tawan ko ɗum ɓe woni sobajo maɗa toon sobiri goɗɗo ɓe a holli mo sobiri ɓe oɗo mako nandi be majum non goɗɗo wawan nasta lara de page ji ɗi sivata page mi tan on andi ko ɗum nufoto be page an kam site ji fere fere e website ji fere fere tawa ɗo siva ɗo ɗum page wane ɗo ɗum page wane nda page wanga kazanga larani goɗɗo wawan to tawi aɗo siva page fere ma sai wiya oɗo kam page nga sivata goɗɗo mere ko nandi be majum to ɗo pat ɗum kuje on lacciɗe ɗe gona ɗum de personnel fere maɗa an tan andi ɗe amma ɗuɗɓe nder meɗen anda lawol ngol tokkata ha désactive ɗe dalila ma mi wiya cuwa mi waɗa nan tinninore meɗen musamman min tindinore tilimde kujeji fere fere de ɗeɗi tan min ɗen tindingol nder ha Facebook ɗo miɗo toroma to a laran vidéo ɗo larugol diga arande ha yahugo ragare heɓa pama dede no ngol woniri ɓurna fu nder moɗon to min gaɗi vidéo min mbi ndaare ɗum a tawa ɗuɗɓe darata min gaɗa vidéo bana hande to kilay jango sai goɗɗo waɗa ƴama min hunde nde min ati min gaɗi vidéo man ɗo banta min matin tan ko nde bo vidéo ji ma ɗo min ɗon jara bone min ɗon bonna wakkati amin min ɗon majjina bo hedde min gaɗa ɗi nden bo min ɗon gaɗa ɗi yimɓe ja dara mere e nden a tawa yimɓe darata lorofo en ma mbiya sai min gerɓana ɗum e ngal WhatsApp non ma ɗum ɗo yake fere ɗum ɗo saɗana min seɗɗa en andi ko ɗume fu ɗum connexion wata ko nandi be majum ha joni ko nde min ɗo mbiyon to min gaɗi vidéo kabde dare ɗum banta noon min gaɗirma ɗo to a fama ya lorto a lara ɗum heɓa a fama boɗɗum ngam ma en dilla nder vidéo man guende ɗino katami salorago. arande man woni to ngari en nasta nder Facebook meɗen banni mi tammi nda Facebook meɗen ɓawto en nasti dow majum banni ɗum maɓɓitanake en ɓawto ɗum maɓɓitanake ma ni sai a wara nda ha alama ɗo ni a wara mema dow majum ha didi tati ɗo ɓawto memi dow maji ɗum maɓɓitanake ma banni sai a dirto less ɓawto a dirtake less ha sai to ɗum waddanima paramètre et vie privé mi tammi on dari lignugol mai hangol woni avant dernier sai a nata dow magol banni ɓawto nasti dow magol ɗum maɓɓitanake ma banni sai a wara nasta ha dow paramètre ɗo ni ɓawto memi dow paramètre a reyna ɗum maɓɓitanoma to ɗum maɓɓitanake ma banni sai a dirto less be hakkilo banni sai to wari nda ha yeta alama cadenas ɗo haɓe windi paramètre de confidentialité ha alama ɓe waɗi cadena nda cadena man banni ɗo to wari sai a nata dow majum banni ɓawo to nati dow majum arande man ɗonni ko puɗɗete tindingode de ko larani lawol ngol a tokkata ñukkina numéro maɗa ko adresse mail maɗa ko nandi be majum laabi may ɗiɗi en tindinay ɗiɗi par maji arande man ɗonni a wawan ngara nasta ha lignol ngol arande ɗo haɓe windi vérifier certains paramètres importants sai a wara nata dow majum banni ɓawo to a nati dow majum nda ɗo ɗum kujeji fere fere
nda dede arani ndo be windi kipe voix ce que vous partagez dede ko partager ta Facebook nandi be majum mo foti lara dum na ya nasta régla dum nda do be windi comment protéger votre compte he ko nandi be majum di pan maji awawan nasta ala no hani a protéger dum hani a inira dum ngam ta video men gol juta important be en tinira dum fu dalla dalla amma en bawa tinine dum to wari se anata do nda ala hani wadani ndo mitammi on dari dum boddum se anata do majum banni bawa to nati do majum dum wadani wa banni se awa ha do ligne gol be windi continuer si amema do majum banni bawta memi do majum waddani wa banni do si awara ha les do han chapani les do be windi sivan saragal jungo am nyamo do se to mitti ko ngelo do wangata si amema do sivan mai banni bawta memi do majum nda do dum dede sa janga bindi mai do afama dede ko be no foto be maji dede ko larani hala mo foti lara numéro téléphone mada be adresse mail mada to do arande dum je dede ko larani hala numéro téléphone si awara mema do majum banni bawta memi do majum alari nda lignol arande ma windi tout le monde himbe pan bawa rara dum do bo ami en mada be ami en mada do bo ami en mada tan do bo moi uniquement jeles do min on dari mi wasi dum moi uniquement min tan foti lara numéro am ha Facebook wala goddo foti nassa ya lara numéro am ha Facebook exemple mai banni mi wadi dum alari to do awara se acha dum moi uniquement dum wala foti lara de numéro mada non se awara de ko lara ndaji adresse mail kanjuma alari kanjum dum to nasi do majum banni min mi asi dum moi uniquement amma to aydi himbe dara dum bo se awara mabitana be isin bana numéro téléphone to andi awadan dum numéro téléphone mada ko je business ko andi be majum amma awadu numéro manga heba himbe dara ka ko heba contact madum bo awawai ngala ka de himbe pan bawa dara dum ko nandi be majum to do en kam awata activer dum se en lorto bawo en continue de tinnoje meden de ndado en gonno hedde ko ngare do ma en lorto bawo sedda en minuto nasto no do awaran de ha lignol ngol be windi parametre confidentialité ndangol lo mi tammi on gejjita ha gonden bawo en minuto nastino do magol banila kujeji ma fere do dum ko larani hala profil be wi'a gera votre profil gérer votre profil kanjum anasan aya de ko be no foto be majum ko hani ngada do dum ko larani hala modify go kujeji mada e sin école to janguno da to école fere gannoda ma wawan chanja dum date de naissance mada wuro ngo gonda numéro de téléphone jota min da numéro téléphone am do je mi wadi mi wawan mi nasta da do babal modifier do memi do modifier mi wawan mi sanja numéro mai nda mi wadi date de naissance am mi wawan mi sanja date de naissance mai do to dum yahina yam nyalade man be lewru be hitande man fu kanjum mi wawan mi modifier dum nda do de ko larani hala sex mi gorko na ko mi debbo mi wadi mi gorko to a wofi no an a gorko wadi debbo ma to a warata modifier dum sanja dum ko nandi be majum ni dum kuje tilimde de hani moy fu watana dum hakkilo nda do be jamma e ko nandi be majum kujeji fere na seto mi darake mi tindina on wuro ngoy gonda jotta ko nandi be majum nda do dum fu dum de kujeji je mi siwata non page ji di mi sivata to do awarta modifier kala ko marda haaje fu dum kujeji tilimdi di dudbe der meden andana wene to wadi a modifier dum atimini sa lorto to mari haaje modifier go dum mai non se ndirto lesdo de ko larani hala kujeji man moy foti lara kaza mada moy foti lara kaza jotta mo foti lara publication ji mada jotta misalu awara nasanda do mo foti lara de ancien publication ji mada di gadda hedde ko non mata de je arande do mo foti lara publication mara to publication mara mo foti lara dum awana nasta do majum banni awara nasta do jotta si awara nda ha do a parametre ta dum jotta to warano mi mema do banni alari dum mabitani yam public ami sof moyni ke man to jotta to public hunde kam waran himbe haaje himbe fu lara dum alari min jammi do acci dum do public fu wawan lara dum an fu se acci dum do public ma e ko nandi be majum alors to bawo de ko larani hala ancien publication ji mara to public no hunde de sarake mo foti lara dum awara nasta do majum kanjuma banni bawo do majum anasan aya parametre dum kanjum awara de mo marra haaje lara dum fu sey de ko larani mo foti lara stories mada banta ko statut je Facebook ay me do ngata statut mo be mo ngidda lara wodi be ngidda lara be feera ida lara na to mari haaje majum kanjum wasa wara nata do majum banni do to nati do majum alari min jammi do ci public fu wawan lara himbe pat wawan lara an to mari haaje ami en matan ngidda lara sa warta dum do ami do tan ko bo je personnel dum antan mari haaje lara e ko nandi be majum don awarata kanjum ma modifier dum sen lorto bawo en tinna de ko larani hala qui peut voir votre liste de amis mo foti lara de liste ami en mada sobirabe mada be gadda jota do sobiri be wane goddo wawan nasa gal compte mada yanda ado sobiri wane be wane to mari haaje nyukkingo dum warta antan foti lara dum ni se awara mema do majum banni bawto memi do majum dum mabitana ke min alari mi acci dum ami en am sobirabe mi sobindiri be bawa be ngiya sobabe am mi tan mi fami to ha en goni friend en ha Facebook ni awana ya himbe mi sobiri fu to ayidi bo koda sobirabe goddo sa warta do ha do public do to ayidi bo hara mema les do habe windi voir plus se mema do majum banni bawta memi do majum mabitake to ayida himbe pan lara sa warta dum do mo ayni ke manda dum do les semi mema do majum banni bawto memi do majum deja ala do wadi alama kongel verte do sabe dike jotta wala mo foti lara liste amin am se min may fere am non se ko larani en lorto bawo de ko larani hala kujeji do je a CV
dede sim sirriji a CV ma bo mi wi'a page a CV jotta dado mo foti lara dede page ji a sivata mido siwa page kaza be kaza be kaza mo foti lara dum jotta en ngari nasti do majum do alare min mido acci public mo fu wawa nasta lara dede ya page ji di mi CV dama yam amma to wodi page fere je mi CV mi yida himbe nasta ngiya mido tokki page ma mido yako biyata ton se mi wara do habe windi dede voir plus se mi mema do majum banni bawto mi memi do majum se mi warta dum les do mo wayni keman da dum mi tan mi on dari to mi warti dum banni do ni alari dum wadi deja alama ko ngel bledo to jotta do wala mo foti nasta ya lara yiya dede page je mi CV e ko nandi be majum mi yida video meden ngol juuta tinnoje de hani tindine do tinnoje mai do de do duudi kujeji parametre mai di duudi sosai didi pat gotel dum do dabbita en tindina dum amma to min ngadi video min matini on noy video je min ngadi do fottani on mari haaje min continue tindin gon kujeji de ko larani ha Facebook do na to on mari haaje ma on bi'a min e on mari haaje ha YouTube man do ha les babal commentary on bindana min amma sai taw on bindanta min commentary mai ngade liking heba min pama video men gol fottani on min gadda non video fere sai taw on gatta liking ma min ngada video sai taw himbe dari gol ko burata himbe ujunere ko ujune be temere e joyi amma sai taw himbe wadube liking me bura himbe temere ko nandi be majum to sai min gabanta dum fottana yon kanju watta on giya min puddi min bi'a min gadda non video tan min gol warugo yeso on giya min gadda ngol sai bawo don fa ata on lorake on yama min dede gal WhatsApp to dum fottani on ngade like bolwane min babal commentary je les babal commentary on bindana min on biya min e on mari haaje min tinnoje luttude Facebook do kala suurel ngel ngidon fu kuukoji do kala je ngidon fu e dum mari nafuji majum e dum mari kujeji fere nafuji ko dum nafata amma enen anda burna meden fu kankan nastatan lara photoji himbe je be public amma nasta publia photo mudum to habdi wata story je ko nandi be majum tan mi kanyu tawani kugal Facebook e wodi kujeji fere wawan naftira be Facebook ya tefa cede don fu keba kugal ha Facebook e ko nandi be majum ko salino e ngalino video ji mai do ngam min do toronto mi ha min ngadi video to angol fottani on biye mi engol fottani min mari haaje tinino min dede kujeji kaza bo on kabda on gada liking bon kabda on partage du be der modon min dottoro ballite min partage linji mando amma on ballitita ko on partage ta partage be lemando be famdi min non getta dede partage be man amma on be partage ta min dottoro on ballite ngade ko partage go linji mando heba himbe dubbe nasta ndara minon bo do on walline en bawton wallirgo min mi tan mi pamane sakira be ngam mai do tan tuddan wolde on jarama dum derrawo modon Adamu Haruna. Assalamu alaikum.